mido yewna yidindiraɓe Abdul Kadiri atayi sobiraɓe Abdul Kadiri sobiraɓe Abdul Kadiri ɗo nodda on Fasaha TV hande ngam haɓɓitama hande mi yetti makolo miɗo mantatetiro Abdul Kadiri Fasaha TV makolo Abdul Kadiri Fasaha TV makolo Ndami yotti nder makolo miɗo homna derken derke LSD makolo albisir moɗon kesa wanki kikka wati nde ite mi yecca on hande nder lesdi Cameroon woda ba makolo hajeji moɗon hande pat ɗon nder makolo nda Abdul Kadiri Fasaha TV makolo derkejo jawmo wandal odi rigma montage video photo Android sai ha mako Abdul Kadiri lesdi makolo Abdul Kadiri oɗo wawi montage Abdul Kadiri oɗo wawi filmoko nder lesdi makolo ha deydey hande mi yetti makolo miɗo mantatetiro Abdul Kadiri Fasaha TV makolo Abdul Kadiri Fasaha TV makolo jawmo fasaha hokkima fasaha tetturo jawmo andal hokkima andal botturo Abdul Kadiri ɗum Allah mawɗo hokkima way ɓe ma ɓe mbawata matata faluɓe montage a wawi filmugo a wawi kujeji larani Android fu anni Abdul Kadiri Fasaha TV makolo o wala nganyandi sammo wala bo ɓernde to a waddi kuuɗe maɗa oɗo huwa lapɗum mawɗo ɓe ɓingel o yerdimo ngam mo toñata Abdul Kadiri Fasaha TV makolo ɗum ɓiɗɗo modibbo liman lesdi makolo hande mi yetti makolo miɗo mantatetiro Abdul Kadiri Fasaha TV makolo ɗum Allah mawɗo hokkima a wawi filmugo ɗum Allah mawɗo hokkima a wawi montugo Abdul Karim Fasaha leddi makolo na Abdul Karim Fasaha TV makolo derekejo wodi andal wala ngayandi director Fasaha TV lesdi makolo Facebook Fasaha TV Abdul Kadiri TikTok Fasaha TV Abdul Kadiri WhatsApp Fasaha TV Abdul Kadiri Google Fasaha TV Abdul Kadiri gorko be debbo ɗo wandi Fasaha TV yawe on ewnamo on yewta haje moɗon hande mi yetti makolo miɗo mantatetiro Abdul Kadiri Fasaha TV makolo hande mi yetti lesdi makolo ngabarka Abdul Kadiri 695 11 70 43 lamba Abdul Kadiri TV makolo Fasaha lesdi makolo Abdul Kadiri na deydey yowwa min kam mi jaɓɓiti Abdul Kadiri Fasaha TV makolo derekejo tettiro jagmede harde hande mi yetti makolo miɗo mantatetiro Abdul Kadiri Fasaha TV makolo